général Mamadou Doumbouya horejo Guinée omo jokki waylude gollidiɓe makko wattidi hen ko biyeteɗo général Aboubacar Sidiki Camara jagoro halfinanoɗo ndenago ittama e jonde muɗum guila ɓe kono koɓe ƴetti laamu e juuɗe professeur Alpha Condé e hitanɗo ñaɗiɗe nogase goho ko kanko halfinano ndenago leydi ndi o waɗama joni ambassadeur jo Guinée joɗiɗo to leydi France holno ngal pellital wawirta famirede ma en gartu e oɗo alhaali Sénégal ruttan teddugal mawgal hande subaka e janggo maître Abdoulaye Wade maditare duuɓi temedere makko mawninte o hoorejo kiiɗo leydi Sénégal battini e gurdam leydi ndi gila ndi leydi heɓtidimago mayri o lundima ko ɓuuri duuɓi nogas ko adi omo suuɓe hoorejo Sénégal e hitande ujunaji ɗiɗi fodde duuɓi sappo e go'o nambiyen sappo e ɗiɗi omo heddi e laamu nde manditare sembinte hande e tawtorede Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi alhaali heblagol coupe du monde namien folotiro adunaru hanki min kolli on kippumo Sénégal emo koddi wara handen en jewtade alhaali diɗal Maroc e folotiro adunaru faltingo hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi barode Atlas mbaɗino golle payodinde tarigiyankoje ɓe jottinoma diɗɗal nambiyen ɗiɗaɓal timmode hikka kadi fandare mabɓe no mawni tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée poɗotoɗen Aboubacar Sidiki Camara jagorɗo halfinaɗo ndenago leydi ndi ittama e gollorgal makko golle makko dartinama omo wonno e ngal jagorgal guila ɓe kono koɓe ƴetti laamu e juuɗe professeur Alpha Condé e hitande ujunaji ɗiɗi nogas e goho wonno e décret jaltuɗo talata faltiɗo o général gonnoɗo e foftere namen gonɗo e foftere mum suɓama joni wonde ambassadeur jo Guinée to France ko ɗum woni ko nantini hoorejo leydi ndi hono Mamadou Doumbouya e nder pellital makko kono ko holno ngal pellital o ardiɗo leydi ndi wawirta famirede keɗoɗen Mamadou Diallo koka télévision gendijo Guinée ngal pellital ittungal Aboubacar Sidiki Camara e ardigu jagorgal toppitinga fi ndenaku leydi ndi lawɗina joni ko kanko woni ambassadeur jo Guinée e leydi France gila Mamadi Doumbouya sammini laamu Alpha Condé e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay go'o ko kanko halfinano ngal jagorgal toppitingal fi ndenka leydi Guinée ko caggal nde o fooli ka suɓɓugoji horeyaku leydi Guinée e lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay joyyi Mamadi Doumbouya ƴettingal pellital ngam ittudemo e ardigol ngal jagorgal e biyol hertorɓe dawroɓe men yewtidi mum darnugol golle o jagorɗo kippuɗo fi ndenka leydi Guinée no sifore noneji ɗiɗi ara nun ɗum caggal nde o fooli ka suɓɓugoji hooreyaku leydi makko hoorejo Guinée no heblade joƴƴingo gouvernement civil ɓe saabu ɗum o woɗɗintini Aboubacar Sidiki Camara Idi Amin ɗimmum ɗum e biyol hertorɓe go hutodira naati hakkude hoorejo leydi Guinée e jagorɗo makko kippuɗo fi ndenka leydi ndi no hasi ko tawa himo sikkitimo faalegol sammingol laamu makko e yi'ande hertorɓe dawrogoɓe RFI fulfulde yewtidi e mum ngol follugol Aboubacar Sidiki Camara o jagorɗo kippuɗo fi ndenka leydi Guinée hanaka jogorede wano dartingo golle tun ko ittugol mo e jonde laamugo naɓamo e jonde goo ado Aboubacar Sidiki Camara Idi Amin follede ka jagorgal kippungal fi ndenka taskama wonde hoorejo leydi ndi ɓurti ɓeydugol pehe ko yowiti e kisal e nder Conakry lamorde Guinée toon to Guinée ha joni imminaɓe ƴewtade sungoji ɗi ɓe fedde CEDEAO ɓe fedde Union africaine kono kadi ɓe fedde francophonie kolli wonde sungoji sarɗiji e commune aji ko waɗi e nder leydi Guinée ndewi lawol ɗi mbaɗi e dow jaam e deƴƴere ko ɗum holli cimtol ngol ɗe pelle tati ndendini jaltini e on saaha suudu halfinade toppitade ɗi sungoji hono DGE no jokki yaltinde jaltuɗi ɗi seeɗa seeɗa ko fodde million jeeɗiɗi wotoɓe noddano gam suɓade temedere e capannayyo jeeɗiɗi députéɓe e disodirɓe commune aji ɗi e wiide jaltuɗi keɓaɗi tafon ko fedde génération pour la modernité le développement nde Mamadou Doumbouya ari yeeso tafon e nder diwe kewɗe leydi ndi ko wayno Mandiana Bokke Zérékoré Macenta Guéguédou e Kouroussa e Fria